weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Ciloña to Dabia to Kobbillo to Gagnaɓe to Gurela Bayla to Gurela Arɗo to Ɓokki Gumi ko on takkusan juula ha e nder galle Mamma Mayela to Gurela Bayla ko on takkusan kadi juula ha e galle Amadou Chérifa to galle Amadou Chérifa to legal Sinthiane to Pété ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ñalawma hanki o waɗama déféré e nder kasoji leydi ndi to leydi Sénégal to leydi Kalidou Koulibaly ko international figu koyguel petto fugu koyguel ngana e nder leydi hen o waɗi no heewi wadde so addude ballal makko faade leydi hen to leydi Mali oto gollotoɓe ONG goto tawateɓe nder mofti biftama guila altine ɓennuɗo to leydi Côte d'Ivoire Guillaume Soro gonnoɗo men oɗo wonde premier ministre leydi ndi o wonino kadi président l' assemblée leydi ndi o ñawama kaddi gurdam makko e kaso to leydi Niger ko galle président de l' assemblée leydi ndi ko galle mum tigui yana to lamorgo leydi ndi to leydi Gabon ñawore ɓen yinnoɓe nder guide laamu Ali Bongo o ko yinnoɓe wadde coup d'état guila ñande 7 janvier 2019 ñawore mabɓe fuɗɗima ñalawma hande o bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen ɓattake tintinde hono ceerno Mohamed Moustapha Sarr ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa bawɗo tigui lasrari ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade ustoraɓe goragu rewɓe kadi wonduɓe e gorko cheyɗani omo safra ha jomum jiito hoore mum hano hannirta ni ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene yaawi firtude ɓen wonduɓe e golle weddaɓe dabaruji weddaɓe korte ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha omo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal Basara tawa kadi waɗɗani robinde sara hôtel Koumbi Saleh so ari ha oɗon diwan so tawi anu diɗɗiɗo numéro uji ma heeb ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr numéro uji makko ko 33 59 78 84 walla mbaɗa 47 03 75 98 so tawi noon ko yimɓe heɓdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Sénégal hutorto ha joni ko 00 221 77 605 53 06 ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene wiye en badden dando faade makko ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma haalaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno jibisi ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno jibisi ene safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno jibisi ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno jibisi ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama haalaɓa ti ene wiya dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayiji mumen e safruji mumen ceerno jibisi kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe e kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vocal uji yo mbaɗ insisté e kala saaha siftoramo wona sala siftinamo wona salaɗo ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno jibisi komo allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko kodo adama arsal mun jiddo ta alwar yadri wan podor wan borom dara moderna mo alhaji saydou nourou tall ko dara keso ɓamtiɗo jaaduɗo e jamanu joguiɗo kaɗirɗe mum ha timmi dara moderne mo alhaji saydou nourou tall e ballodiral leydi turki e gardogol ceerno makki muntaga tall kame ceerno saydou nourou tall imam juma mawɗo mo cheikh omarol fotiyu tall dara moderne mo alhaji saydou nourou tall ene hatojine sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha fayenma duuɓi 14 foti ko suka gorko walla debbo e ballal jomiraɗo duuɓi 3 duuɓi 4 jomum reena deftere Allah teddude wiyande qur'anil karim dara moderne mo alhaji saydou nourou tall haɗani tan ɗon ene duusodira e sukaɓe gila jangle lesre ha fayenma dowre kala ɗemɗe kaleteɗe e windere nde ma jomum janggu tawne yaade technique kam ene wondi e humpito e pinal kala dara moderne mo alhaji saydou nourou tall hen nani hen caggal nehete suka ha suka wawa marodirede ha wawa jogade pinal gam yeynade lappipine ɓamtare mum janggo dara moderne mo alhaji saydou nourou tall ko daraji ɗiɗi hen dara rewɓe o tawete ko villa 1778 sikkap taw kadi ganduɗa ko liberté 3 dara keddiɗo tawete koto dara sukaɓe worɓe o ko villa numéro 18 cité sonatel west foire so tawi ari ha ɗon ma taw ɗon dara sukaɓe worɓe o duɗal dara moderne mo alhaji saydou nourou tall holliti oɗo saaha mo gonɗen udditide muɗi mum ha yaaji gam wonande ɓen yiɗɓe winditade ko fate banggue cours de vacances eɗen gandi écolaji ɓoyata gudda sukaɓe hewɓe tawete koye booli ha e dinguire e nokkuji goɗɗi kala dara moderne mo alhaji saydou nourou tall ɗen sukaɓe so binditama ma jangguine qur'ana jangguine diini mumen kolle needi kame pinal e jellitare kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 550 49 83 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe dara moderne mo alhaji saydou nourou tall jaaduɗo e jamanu erima
nottoɗen kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba no gase tati lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase goho kabruji men e ɗemgal pular ɗo e ayawa habrude e ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko saydou abouba hono no mbiruɗen en gardini kabruji men koto leydi mauritanie pudortoɗen mohammed wula abdoul asis mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o waɗama defere ñalawma kikiɗe hanki talata hanki no gase ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗe no gasi goo o bindinama to kasoji ko halfinaɓe noon ko fati losgoji tumaɓe bosdigol koppareji leydi e dirkude haalisaji leydi ndi caggal nde ɓen convoque nooma waktuji seeɗa noon ko ɗon tigui ɓe mbawi ɓennindemo to yeeso kasoji ñalawma kikiɗe hanki o tan fayi jamma teskama tigui to ñaawo suudu ñawirde to police ji kewɗi no fewi mbawi ɓeydede toon beele ɓeyde ndenka e kisala ha joni ko leydi mauritanie keɗoyena ɗiɗo duuɓi kala ɓeɗon janggannoɓe école aji taw ko heɓɓe kawguel men baccalauréat ɓe duuɓi men timmi duuɓi nogas nayyi fayi dow ɓe ko haɗanoɓe tigui winditade to duɗal jaabi hattirde woni e nder université ji Nouakchott laamu ngu noon hollirino wonde ko kuulal holliri kala dañƴo duuɓi nogas joyyi faade dow duuɓi nogas nayyi faade dow jomum wawata winditade e nder université ji Nouakchott walla e nder université ji leydi Mauritanie kala e oɗo saaha joni noon ñalawma hanki o jagorgal kalfinangal ko fate jangde towde o waɗi communiqué ɓay yini tigui kabaru o wonde ngal kuulal e oɗo saaha joni firtima ha suuri ladde ɗum noon dendagal ɓen heɓnoɓe baccalauréat mumen dañɓe duuɓi nogas e nayyi fayde dow e oɗo saaha joni ene mbawi winditade jokka jangde mumen hano hannirta ndi e nder université ji ɗi nokki leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ribat ko landa dawrugol ko landa lunda ka Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawtoyno ko ɓooyani ka landa noon ɓe koliri tigui wonde koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe koɓe waɗoɓe moɓodiri mabɓe e diño mabɓe kala hollirde mette mabɓe kay ko fati e ko mawɗo mabɓe walla goto e mawɓe mabɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz ko nawa kay to kasoji ɓe kolliri noon ɗum noon ko waɗoɓe seppoji e nder Nouakchott ribat noon ko landa lunda ka tafa joni kene wona duuɓi joyyi joni ko landa ka tafa ardi landa ka ko biteɗo Saad Wula Luley ko kanko kadi ɓayyini communique o e saaha wanno conférence makko de presse hollirde mette makko e mette landa ka kala ko fati kay en nanggugol oɗon mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hono Mohamed Ould Abdoul Aziz ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie Mohamed Wula Haydallah ko gonnoɗo mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha kala omo tawe tigui eɗo balle kala mo tawe to hôpital militaire mo Nouakchott hollirama noon ko hollirama noon ko tawa kadi antirimo ko gantir toon caggal nde o heeɓi malaise woni tigui musalla teskama noon ñalawma ñande altine ɓennuɗo o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi hubbi oto muɗum yaɓɓi koyɗe mum ha yettima to hôpital to tawa yeehi ko salminoydemo juurademo e namdade holno wadde ɓandu e sembitindemo ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie délégation umminode to leydi Palestine tawa ko jeeyaɓe e cetal Hamas tawtanoɓe nder Nouakchott oɗo saaha kala jullu balɗe ɗiɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe kooti noon alarba hande o sanga wendoga ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi ɓe paati tigui leydi mabɓe ɓe coskama noon ñalawma ɓe jettino nder leydi Mauritanie on ñalawma e hoore mum ɓe mbawino joddade e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi to palais présidentiel to ɓe joddinoma kadi e gonɗo hoorejo suudu sarɗoyeji leydi ndi honno biyeteɗo Cheikh Wula Baya eɓe joddima kadi e yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe landaji dawrugol e nder leydi he e yimɓe hewɓe taw ko personnalité ji golloɓe to dilloɓe to banggue dawrugol kabaruji men e ɗemgal pulara sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal yen ha to wuro witengo Fadial noon ko wuro tawtengo e nder district mo Joal ko debbo goto noon taw ko charge femme gollotonoɗo e nder suudu safri kabaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en jaa ha to nokku to wiyete Joal to wiyete Joal noon wuro witengo Fadial en tawe tigui e nder district mo Joal e nder district toon noon ko debbo goto ko charge femme gollotonoɗo e nder suudu safride wuro ngo ko kañum tigui sagata gorko goto yane makko sanga 4h du matin woni ko addi salatu seeɗa gorko yane makko wi adini Allah ma ɗacce bonam ma waɗamo violé o sippiri e gorko o ko juuti kanko debbo noon inde makko o wiyete tigui ko
wiyete tigi ko ñiima saña o sippiri e gorko o ko juuti ngam yidde yettade mo o gorko o ronki ko ɗon tigi ƴetti lebbi walla so ƴetti ko jaasi soppi jungo makko nano soppande musde no feewi oɗo saaha joni mo tawe juuɗe safroɓe mo tampino feewi kadi ne teska e kala saaha kamɓe rewɓe gollotoɓe taw ko sage famuji e rewɓe gollotoɓe e nokkuji kewɗi jamma ene teska tigui e kala saaha ne keeɓa mette kewɗe baɗini hennene ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Kalilou Koulibaly ko Sénégal najo petto fugo koyngel ngana e oɗo saaha joni ko défenseur to kippu biyeteɗo Naples tawateɗo ndira leydi Italie kanko Kalilou Koulibaly noon hollirama tigui mo heeɓade kala saaha balle faade e leydi makko Sénégal e oɗo saaha joni noon teskama tigui ko bateau kañum tigui o sarsi marchandise ha heewi taw ko marchandise uji patiɗi e hôpital uji ɗi leydi Sénégal e ndera on bateau noon en tawe hen tigui otoji ɗiɗi ɗi hinde ambulance wondude eɗe tawe hen tigui otoji ɗiɗi hinde ambulance bateau o noon hollirama tigui o ummi ko toon Naples omona e lawol e oɗo saaha joni faadi to leydi Sénégal ɓoyata noon hollirama tigui ɗo e yontere bateau o ene wawi tigui costa e kaggulade ene wawi tigui o costa e kaggulade mo Dakar on bateau noon teskama tigui ene tawe makko otoji ɗiɗi hinde ambulance wondude e médicament ji kewɗi woni tigui leɗɗe cafrirɗe wondude e blouse aji woni comciɗi docteur eɓe kewi ɓornade e cuumorɗe kewɗe wondude tigui e cuumorɗe kewɗe ene wondi kadi ene wondi e gueɗe ñamateɗe wondude e kocce kewɗe tawe hen ɗo hollirama noon ɗo e yontere ma bateau o kostuto maaje to kaggulade mo Dakar Kalidou Koulibaly noon guila 2014 ko guila ndeɗo sifidiri e kippu mon Naples tawateɗo nder leydi Italie e oɗo saaha mo kalten noon mo tawi tigui e foftere makko to Dakar e nder leydi Sénégal to Dakar ene teska kadi guila o ari faade oɗo saaha joni e kala saaha mo tawtere e batuji taw ko batuji association ngaji dariɓe tigui ko fati e riwtude e caɗele e yidde ɓamtude leydi mumen e yidde ɓamtude yoga e guure mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde e ɓesgu leydi ndi andin ɗumen kay ko fati oɗo moroso biteɗo Covid 19 ɓe kolliri noon wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati e capanɗe nayo e yimɓe joyo kolkisono e nder holkiso he ɗon temedere sappo e jeetato neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɗum ɓeydima no fewi saabu kay e nder temedere kala hen jeegom piccal nayyi ko fiɗaɓe rafio e nder ɓen temedere sappo e jeetati fiɗaɓe hen capanɗe joyyi e joyo ko wiyeteɓe contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafio capanɗe jeegom e tato heddiɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe joyyi e jeenayo kefti cilal mumen hano hannirta ni jeejuɗen tampisanne ma ballite to banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafio yooɓi fittani mum leydi Sénégal ene yaara capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere temedde joyyi e capanɗe jeenayo neɗɗo fiɗaɓe mboros coronavirus e nder hen noon capanɗe nayyi e goho ujunere nogas ɗiɗo kefti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyyi e jeenayo kawrino e lajjal temedde nayyi e jeetato ɗum woni ko heddi ñalawma hannde o e juuɗe safroɓe nder leydi Sénégal kala taw ko wonduɓe mboros coronavirus ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen Zeyni Moulay ko mennoɗo wonde ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o suɓama e oɗo saaha joni o waɗama tigui conseiller spécial hoorejo leydi transition oɗo saaha joni hono colonel Azimi Koïta ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali keddoɗen ha joni FPCV woni tigui front populaire contre la vie chère ko catal halfinaɓe ko fati kay e haɓade cergol gurnameje nder leydi Mali ɓe kolliri tigui taw hollirama tigui talata hanki o ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe noon ɓe mbaɗino moɓodiral mabɓe e seppoji mabɓe noon hollirde kay mette mabɓe yesso bureau ji ministre primature woni yesso bureau ji premier ministre ɗum noon ko hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha joni gurdama tidde e nder leydi he ɓe kolliri noon dendagal gueɗe ñamateɗe dendagal cogguji kala koko ɓeydi ha tengti noon e gueɗe ɓurɗe hadjinede no fewi hollirama noon moɓodiral ngal walla seppoji ɗi ɓe puɗori tigui guila to nokku kay to wiyete mémorial to wiyete mémorial Modibo Keita ko toon ɓe tugui ha to wiyete bureau ji premier ministre ko toon waɗi seppo mabɓe ardi catal ngal noon ko debbo biteɗo Mariama Koné ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ñande altine nogas go lewru korse gonɗen du ko oto taw ko gollotoɓe ONG woni organisation non gouvernemental gollotoɓe e nder gollotoɓe tigui to mofti ko oto mumen bifta oto mabɓe noon bifta ko nder commune biteɗo Tungere Kumbe tawe tigui nder falde Tenkuru ene tawa nder falde Tenkuru ko jeeyaɓe noon e pelle ceɓɓitiɗe taw ko fedde witeɗe JNIM kañumen biftiɓe eɓe kamɓe kañumen biftiɓe oto o noon e dendagal jonnoɓe hen kala e oɗo saaha joni nawama jaadi tigui e pelle ceɓɓitiɗe en keɓani andude noon holno foti wonno
wonnoɓe ndera oto ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mali ha joni e dow lawol bitengol route nationale numéro 15 eɓe mbiyangol kadi route des poissons ɗaccon haggen teskono tigui e kala saaha ko janguji ɓen taƴoɓe faddotoɓe werlaji e lawol ɗum noon hay sinno ustinoma ha sikkama kay gasi ha laaɓi e oɗo saaha joni teskama kadi e oɗo saaha joni ɗum ɓamti no fewi e nder leydi e kala ene teska tigui e oɗo saaha joni ɗum ɓeydi no fewi e ngol ɗon lawol bitengol route nationale numéro 15 teskama tigui ñande altine ɓennuɗo o hollirama tigui otoji kewɗi paddama e lawol ngol e dow ngol lawol otoji kewɗi paddama edina otoji paddaɗi noon hay sinno waɗani mayɓe kay hollirama tigui waɗi gañiɓe hen kadi waɗi kake kewɗe keftade hen ɓe kefti noon ɓe iɗi faddade noon e dow ngol lawol noon e nder otoji paddaɗi ɗi tawama hen tigui oto tawa kadi ona oto ko oto sous préfet nokku biteɗo jijili oto mum faddama e lawol ɓe peddima kadi ɓe paddinoma kadi oto goto taw ko oto ONG ɓe Caritas gollotoɓe e nder gollotoɓe Caritas gollotoɓe e nder falde nde oto men kadi faddama on oto noon hollirama tigui caggal nde fadda chauffeur o sali dartade dogui du fakkinde no fewi ko ɗon tigui oto o yana leydi hay goto mayani hen hollirama kadi ko ɓen wañoɓe onnoɓe on diwan kañumen paabiɓe so tawi noon ko oto préfet sous préfet o on oto noon hollirama tigui ɓe padda ko hakkude to wiyete Bandiagara e to wiyete Bankasa ko ɗon ɓe padda noon oto mabɓe nangga kamɓe kala ɓe nawa ɓe nangga ko juuti caggal ɗum kamɓe kala ɓe goppita kono oto o e dendagal marchandise mabɓe kala wat boni ɓe jaadi hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mali keddoɗen ha joni jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aden kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui communiqué mabɓe mo tonggode 497 ko fate mboroso coronavirus ko ñalama talata hanki o ɓe ɓaƴini kikiɗe talata hanki ɓe ɓaƴini communiqué o ɓe kolliri tigui e nder communiqué o noon ɓe kolliri tigui wonde ko 697 e jeeɗiɗo neɗɗo kolkiso noon tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso o heɗon hay neɗɗo goto ala tawraɗo mboroso o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɗiɗi o kefti cellal mumen hay neɗɗo goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum leydi Mali ne jogui ñalawma hande o 11 neɗɗo wonduɓe coronavirus taw ko antirɓe e nder cuuɗi cafriɗi e nder ɓen noon hen ɗiɗo enen tampi sanne ma ballite to banggue fofago eɓe jogui kadi fodde capanɗe joyo neɗɗo wonduɓe coronavirus kono ɓen musaka no fewi keɓata safruji men ko nder galleji mumen e nder oɗo saaha joni leydi Mali noon teskama tigui dendagal winditiɓe doggol corona ɓe jettima 19,190 e joyo e nder ɓen noon hen ujunere capantati e jeetati keptino cellal mumen 1,290 kawri ladial e ñalawma hande o kadi leydi Mali ne jogui 1,6 e jeeɗiɗo neɗɗo joñaɓe ene paadi holkiso mumen kabaruji men e ɗemgal pulara sen mbima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena tribunal mo Abidjan ɓe jandini tigui ñawore Guillaume Soro noon men ɗiɗo wonde premier ministre leydi ndi o meɗino kadi wonde président de l'Assemblée nationale leydi ndi ñawore makko yani ha laaɓi o ñawira noon ko par kuntimas woni tigui o tawtoraka ñawore makko kono haɗani ñawore makko yani ha laaɓi o taƴanama noon omo soke kaddi gurdam makko woni kaso à vie avocat makko noon hono biteɗo Afoussiata Bamba Lamine directeur protocole makko meɗoɗo wonde kadi député Ben Souko taƴanama mumen kala duuɓi nogas e kaso so tawi noon ko biteɗo Alain biteɗo Alain Lobugnon wondude e les frères Simon e wondude biteɗo Rigobert Soro e goɗɗo ne wiye Facilicide Sekongo ɓeɗo noon mone foof taƴanama debbi 17 e kaso tawa ɓe ñawira koko wiyete trouble à l'ordre public justice o noon haɗen ɗon tan saabu ɓe kollori hono ngallo catal taw ko catal woni mouvement politique catal mouvement dawrugol biteɗo JPS woni tigui génération et peuple solidaire e gaddugol Guillaume Soro ɓe kollori tigui wonde on mouvement e oɗo saaha joni ko uddama e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni kabaruji men e ɗemgal pular seno mima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Niger paɗen ñande jamma aljuma 11 ene wiyata aset 12 lewru korse
gonnen ɗum sagataɓe jogitiɓe ha teddi arɓe e dow motoji men mbaɗi jangu men e nder galle président l' assemblée nationale leydi ndi e nder galle mum to lamorgo leydi ndi hollirama noon ko gardeji ɗiɗi ndenanno galle o hen garde goto noon wasi hen fittano mum kamɓe wuyɓeɓe noon ɓe mbaɗino feere foof gam yidde yadude e oto président assemblée o kono ɓe ɗum laataki hollirama noon ande caggal ɗum noon laamu ngu sikkanno tigui ko wuyɓe tawa kadi ko fedde wuyɓe sasiyeɓe mbanno jangu ngu kono noon guila nden tawa ɓe halfinaɓe ko fate communication président assemblée nationale ɓe kolli ɗum tigui ɗum ɗo wona nguy koko pelle ceɓitiɗe balɗe seeɗa pawi hen ko ɗon tigui pelle seɓitiɗe tawateɗe dra leydi hen waɗi mumen kay fedde yeytide wonde ko kañumen mbaɗi nguɗon jangu koto leydi Gabon paaɗena guila ñande jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi sukka fedde sagataɓe taw ko militaire uji tawateɓe nder leydi he jeyde e gardugol lieutenant Kelly on do Obiang jiiɗino derguide laamu tawa kadi ko jeeyaɓe garde républicaine jiiɗino derguide laamu Ali Bongo ɓe keeɓino ni nanggude radio national ngoɓe guila subaka law tawa kadi ɓe mbaɗi hen haalande mabɓe wonde oɗo sadio ɓe derguiti laamu ngu arte juuɗe militaire uji waktuji seeɗa pawi hen ko ɗon tigui militaire uji waɗi tawa ko wiyeteɓe force spéciale wonduɓe Ali Bongo ko ɓen tigui mbawi firtude coup d'état o ha soori ladde ɓe kaalaɗo tan ɓe nangui dendagal ɓen yinnoɓe wadde coup d'état kala ɓen nangganoɓe noon hen sappo ko militaire uji wondude civil goto on civil noon hollirama tigui kañuma woni coordinateur adjoint de jeunesse union nationale kamɓe kala noon ɓe darima yesso ñawor ñaroɓe ɓudditi ɓe darima yesso ñawor ɗon gasani ko alkamisa janggo o ñawor nde ɓamtata e nder leydi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo men sehil moon Haali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.